Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe ƴeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla mon e ruɓɓindu jaydeli moɗon weltare min dañi huccidde moɗon oɗo subaka alarba hande ko wiɗon tan yo Allah waɗanen jaam e kisal ha oɗo rafi wawa ummade e nder leydi meɗen Sénégal ɗum noon bandiraɓe goto fo salminama inde kono on manama e jettoɗe serenɓe men jejjitaka hay lawol gotol calminama jurama bertama juuɗe gam dañde duwaw yuppo e Sénégal yuppo e aduna woɗo foof ɗum noon hande ko ƴewtidima ko yewede dañmi e plateau o caggal nde ganduɗa hande banam gorko Amadou Moussa Anne hande ne wondima taw tan e seeɗa caɗele cellal ɗum noon ko widemo tan Amadou Moussa yaw garta ɗo e plateau o saabu aɗa andi mi wawa hande walla mbiyen mi wawa hebbinde place ma walla darde ma ɗo e plateau o ɗum ɗon noon ko tan arde ruɓɓindu jaydeli meɗen caggal nde calmina ɗon jarna ɗon onon foof e jebgol e kettogol ɗum noon bandiraɓe en garat e journoji ɗi walla mbiyen jaydeli meɗen ko ɓuuri tengtude hande ko ɓuuri tengtude noon ine jeeya mayɓe tato e balɗe tati ɗum ɗon noon hande journal libération udditiri woni ko ganduɗa kadi ine tawe jaydeli keɗɗiɗi ɗi ɗum noon ɓeɗo sankiɓe koye oɗo rafi coronavirus ɗum noon e bandiraɓe en batta sona fuɗɗade e udditirde e jayde libération jayde libération noon arti hande koye covid 19 walla tan ko mbiyeten oɗo rafi mboros coronavirus noon ɗo joni wiye tan wari yimɓe tato e balɗe tato mana ñalawma foof wari neɗɗo goto ɗum tagui wiya mayɓe tato e 72 heures ɗum noon woni ko ganduɗa yiyete ko goto omo sellano e coronavirus o toon to diwan mo Louga omo daari ko duuɓi makko ene tolni mataw e duuɓi capanɗe jeeɗiɗi e jeetati kanko noon mataw ko jangguintunoɗo ni o wonno ha tan ɗo rafi o yane makko ɗo ganduɗa kañum woni diwan mo Louga ha saabi o wasi hen fittandu makko ɓe dutti noon kamɓe jayde libération ɓe mbi yette ko Sénégal yettima e 400 kawuji muɗum positif ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum ɗon noon woni ko ganduɗa yettinani nder jayde libération e arwanigo e hello mum arwanigo hen ɓe garti sen garti noon ha joni e oɗo rafi walla mbiyen brosa coronavirus hen keddotoɗen tan to diwan mo Guédiawaye noon omo ganduɗa kanko woni Fatou Samba Ndiaye ko tan cafrowo professeur cafrowo toon to ganduɗa kañum woni to hôpital Dalal Jamm kanko noon o wi tan ko ɗo joni yonti tigui ha Guédiawaye waɗe confiné mataw tan udde ha rafi o wawa waɗede maîtriser e toon to ganduɗa kañum woni diwan mo Guédiawaye to ɗum noon woni kongude makko kanko Fatou Samba Ndiaye koye jayde quotidien o addi ɗiɗo yette konngudi waɗɓe ɓe ganduɗa kayne kala haala koppareje woni tan magistrat ji meɗen Sénégal ɓe mbi tan mataw fon komaji moɓɓe ɗi ganduɗa ko maître Abdoulaye Wade signananoɓe yoɓe keeb ɗum te ganduɗa nde président Macky Sall jotti ko kañum ittuno ɗum ɗo ɓe widemoɓe tan aɓe cohli ɗeɗon koppareje ɗum ɗon noon ɓe garti ɗum tan e nder jayde quotidien ha joni koppareje tottade ine ɓe ganduɗa kamɓe goni union européen mataw tan ɓe mbima ɓe tottu Sénégal ko tolni milliard uji temedere ɗum ɗon ne ma tawe e nder jayde quotidien ha joni tan jayde Le Soleil hello muɗum arwanigo kañum ɓene ɓe garti tan ha joni e ɗiɗo konngudi ganduɗa union européen gaddi ɗum e yidde wallidde leydi meɗen Sénégal e nde ɗo haare ganduɗa kañum woni haare oɗo mboros walla mbiyen coronavirus ɗum noon saabi ɓe mbi tan maɓe ballit Sénégal ko tolne milliard uji temedere ha joni e nde ɗon haare gardiɗo leydi meɗen président Macky Sall suuti konngudi kay koye jayde ɓe ganduɗa kañum woni Figaro toon to diwan mo France e wiide makko tan kanko gardiɗo leydi ndi ha joni confinement total ne wawi waɗede so tawi tan ha joni rafi wonani jokka layde e nder leydi meɗen Sénégal ha joni wonɓe e nder ladde nde walla mbiyen ɓe ganduɗa kamɓe goni e monde rural o kamɓe noon ɓe mbi ko yoɓe ballite no fewi saabu tan ɗo joni ko wayno marché ji luumo ɗi foof uddama ɗiɗon jeereji noon hen ɓe
jahanno aɓe liggoyo hen gollorde mabɓe caggal uddama soɓe ballitaka musata mabɓe saabu tan ɗo joni ala hay nokku ɗo ganda aɓe golloro hen ha saabi to banggal gartam mabɓe ina muusi seeɗa ha joni tan omo ganda kanko woni Abdoulaye Bousso o arti tan e wiide test uji ɗi ina wawi ɓeydede e ƴeewe no ñalamo fo test uji ɓeydirte ha tan ƴeewe yette no ɗum no oɗo rafi watte ha yaltine e nder leydi meɗen Sénégal kono kadi ko tolne temennayyi e temedde e capanɗe jeegom test waɗa arti hen capanɗe tati e joyi ɓe ganda dañi oɗo rafi coronavirus ha saabi tan e wiide mabɓe ha joni maɓe darono oɗo rafi kono kadi test uji ɗi maɓe ɓeydu ɗum ɗo e nder leydi meɗen Sénégal gam tan darade haɓade oɗo rafi ha joni haɓade oɗon rafi mo ganduɗa kañum woni coronavirus saabi tan omo ministre walla mbiyen Aly Ngouille Ndiaye kanko o walliti ɓeɓe ganduɗa kamɓe goni yimɓe diwan makko to Linguére e wallideɓe tan ko tolne 115 tonnes maaro kono kadi ujunere e temedde tati e tan capanɗe jeetati litre uji diwlin ganduɗa yete o wallitiɓe ɗum toon to oɗon diwan mo ganduɗa woni diwan mo Linguére ha joni kañum tan président Macky Sall darni ko koyngal gam haɓade oɗo rafi ha joni ɓe garte koppareji ganduɗa woni e nder jayde Las e koppareji ganduɗa yete woni heeɓi nadde ɓe mbitan sénégalais ji ko kebno rendinde ko ene tolni milliard uji 17 e ɗum ɗon noon eɓe padno hen ko milliard uji 15 ɓe dañi hen tan mataw milliard uji 2 ɗi ganda fawtima ɗow hen ha joni tan e fond covid 19 walla mbiyen haalis mo ganda ko kañum ɓe kaborto ko timmi tan milliard uji 32 ɗi ganduɗa yete trésor yaltini ɗum kono kadi ko tolni 2 milliard ganda kañum woni budget walla koppareje ɓe cohli ɗi gam tan wawde haɓade oɗo rafi ma tawe e nder jayde Las toon to diwan mo Madagascar noon Artemisia woni tan likki ganduɗa ko kañum ɓe kutori gam safrude coronavirus toon to leydi mabɓe ɗum noon ha joni e jayde enquête noon ari koye wiide yo test massif foti tan waɗede mana yo yimɓe fo mbaɗane test uji ha tan ande holi joguiɗo rafi o emo jogaki rafi o ɗum ɗon ne ma wel haɓanade ɗum ɗon tan ha joni eko tolni milliard uji 325 milliard ɗi ganduɗa yette heeɓi rendinede gam tan haɓade oɗo rafi biyeteɗo coronavirus ɗum ɗon noon koye nder jayde tan enquête tawete ha joni jayde l'observateur ni heddi tan e arande oɗo rafi mo ganduɗa kañum woni coronavirus ha saabi ɓe namni omo ganduɗa ko kanko woni Ahmed Khalifa Niass beele yette no fottirtano ni pottitane mbaɗe gam julde ko wayno nafila ene ko way noon e wiide makko tan wiide pottital e julde koko ganduɗa ina yonna diine l'islam kono kadi ne yonna juulu kono noon goto fof ne wawi julde galle muɗum haɗata tan dañde hen ko ganduɗa ina dañeteno hen ko ha joni tan e confinement o wonɓe ganduɗa yete mataw ina muuse mabɓe ha toon to Ngor jarama wonmo ganduɗa wino koni ina diwoya falantere suudu wonno gam tan wiide jonde nde muuse muɗum goɗɗum ko ganduɗa muusi kay ina tawe nder jayde l'observateur woni oɗo mo ganduɗa o wiyete ko Ndeye Mati Fall kanko Ndeye Mati Fall noon mataw tan o waddi koye ɓiɗɓe joom galle makko ha saabi o wulni ndiyam ha wuli o yuppe dow mabɓe goɗɗo kadi mo ganduɗa kay ko way noon walla mbiyen ko yane muɗum woni ɓi goto mo ganduɗa wiyete ko chef religieux walla mo ganduɗa halifa diine toon to diwan mo Touba to yette mataw tan ko bartiɗo ɗum ɗon ina tawe ha joni e hello arwanigo e jayde l'observateur ha joni tan bandiraɓe e roɓindu jaydeli meɗen payeten koye jayde stade ganduɗa ko kañum uddata
coftal kañum uddata roɓɓindu jaynderi meɗen walla mbiyen jaynde coftal ɓalli jayde coftal ɓalli noon ari e oɗo mo ganduɗa kanko woni Sali Sarr noon ko dillowo e banggal coftal ɓalli saka noon fayi noon e dogdu kanko noon mataw tan ɓe mbi ɗo joni o darima e médaille uji makko tati ganduɗa ko médaille uji d'or ɗum noon ɓe mbi tan ɗo joni ko e duuɓi 17 o heeɓi médaille uji tati ɗi ganduɗa ko médaille uji or ha joni tan ma yiye hen natal o mo ganduɗa ko kanko woni Edouard Mendy e wiye namdal ɓe darni hande Edouard Mendy e beele ko kañum ɓuuri tan wawde liggey muɗum e Tony Silva e jamanu mum ɗum noon koye namdal tawagal hen ha joni tan ɓe garti hakkude Jaraaf e Casa Sport e namdade ɗiɗo équipe aji ɗiɗi kay holi hen ɓurɗo darade e oɗo saaha ɗum ɗo noon ma tawe e hello arwanigo e jayde stade uddata roɓindu men jayde li bandiraɓe hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe en batta sona artande won e banggal gongal eyyi kay ko noon tigui banggal gongal ngal noon woni tan artude e ko ganduɗa ko kañum woni laygol rafi covid 19 ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum ɗon noon hettiyankoɓe a yaw Pindi TV eɗen gandi tan subaka foof eɗen gaddana on laygol rafi o ɗo tolni hanki noon ko tolni 496 test uji waɗama ɗum noon arti hen ko 50 e joyoɓe ganduɗa dañi rafi o kono kadi ne wawi wiyede e ɓeɗon 50 joyo 50 ɓe e nayo ko tan ko wiyete ka contact ɓe ganda ina anda dabɓe ɗumen e kono kadi goto mo ganda ko ka communautaire woni dabaɗo te anda holi dabɗo ɗum noon oɗon ka communautaire to ɗo toon to diwan mo ñaari tali ha joni tan kawuji communautaire ɗi ina wawi wiyede yettima e 43 ina jeeya noon e ɓe ganduɗa hanki e yaltoɓe oɗo rafi kay walla mbiyen selluɓe ha koti galleji mumen ina tolni e jeeɗiɗo guila rafi o noon fuɗɗiɗo e nder leydi meɗen Sénégal guila ɗiɗi lewru ganduɗa ko kañum woni lewru mars ɗo joni noon eɗen tolni hen tan e kawuji 412 kawuji ganduɗa yete ko baɗaɗi testé positif e ɗiɗon kawuji ina jeeya hen 241 ganduɗa celli ha koti galleji mumen joyo wasbi hen pittali mumen e goɗɗo mo ganda ɓeyditima hen ɗum ko hanki wonno ɗo joni tan limore nde tolnima e jeegomo ɓe ganda mbasi hen pittali mumen ɗum noon won ko tolni 141 ɓe ganda nani wone safrede e oɗo saaha e nder leydi meɗen Sénégal ɗum noon bandiraɓe saabi tan ha ina sikke ɗo joni confinement total ma faye ɗum saabi omo ganda kanko woni docteur Fat Samba Ndiaye eno rafi o layirta ɗo e banggueji walla mbiyen won hen e diwanuji nder leydi meɗen Sénégal wiide makko tan yo waɗe confinement total diwan mo Guédiawaye noon mataw ina jeeya diwanuji ganduɗa e nder leydi meɗen Sénégal ena heewi yimɓe ko wayno Pikine Guédiawaye ko way noon Rufisque Tenggueji Yembal yen ɗum foof ko banggueji ganduɗa hande ko banggueji ganduɗa ina heewi yimɓe so ƴewtidama e nder leydi meɗen Sénégal ha saabi rafi baɗo ni so naati toon eno yimɓe ɓe gurdata ni eno jahodirta natodiral ngal eko way noon ene wawi jokkude laygol rafi o ko wayni tan saabi docteur Fatou Samba Ndiaye ne liggoɗo ɗo ganduɗa kañum woni hôpital Dalal Jamm wiide yo confinement total waɗe diwan mo Guédiawaye udde ha rafi o waɗi maîtrisé ɗum noon ina jeeya ko wallata so tawi yimɓeɓe ha joni tan ina heddi mataw no foti rentorade ni dentogol ngol ina heddi seeɗa ɗum ɗon noon ma addu caɗele saabu ɗeɗon caɗele hande ƴewtida ha kawuji communautaire nani jokki ina laya e nder leydi meɗen ɓe ganduɗa ete hande ko wayno dente ko way noon foof hattama kono haɗani ko wayno rewɓeɓe mataw ɗeɗon ngal ɗon banggal ina ɗesa musde seeɗa saabu ina anda dente rewɓeɓe ko wayno turuji en piye en eko way noon ɗum ɗon foof eɓe keewi yaade hen e darade hen ɗum ɗon ni ina jeeya ko laynata rafi o ko mbiyanmi ko tan saaha foof so neɗɗo so tawi neɗɗo o hoolaki hoore muɗum ma waw wallude goɗɗo mo wondi o saabu wasde hoolade hoore muɗum woni mi anda beele rafi o nane yam wadde yumi rento hotomi tottu junggo hotomi salmin kono yumi woɗɗodiri e goɗɗo keddiɗo o gam so tawi rafi o nane yam mi wawa dandude oɗon kono kadi yumi habbu masque hay so tawi komi
mi jooɗiɗo mbeɗe yewta so wiyama yo yimɓe buumo hande ndento buuma cuuma kine mumen e kunuɗe mumen sabu ko banggueji ganduɗa rafi o ne wawi rewde hen hande yo yimɓe cooɗo juuɗe mumen sene doƴƴa yo doƴƴe nder juuɗe mumen walla ƴetta mouchoir kede ha gayne ƴefta wedɗo ɗum ɗon foof ko gam yimɓeɓe ndento saabu hanki so ƴewama 35 cas 35 cas woni ko ganduɗa hay so tawi test uji ɗi heewi timmi hande e 456 test hande sinno ko nogas yalti hen ni mataw ma seɓor seeɗa kono 35 cas koko ganduɗa yete rafi o nana laya te ɗum ko kawuji contact ɗiɗon kawuji contact hande sa ƴeewi ne wawi wiyede ko kawuji communautaire ɗi raabi ɗiɗon kawuji contact hande ƴeewe tan hande kawuji contact ɗi hande caɗele adde nder leydi meɗen ko wiide hanki waɗama 37 jalti hen te kawuji communautaire ɗi ne jokki ɓeydude ɗum ɗon ne ƴeewata andete ko kawuji contact ɗi jokkat ɓeydude saabu so goto ka communautaire yitama ine wawi oɗon ka communautaire goto raaɓi ko timmi 10 ɗum ɗon hande woni danger cas communautaire hande cas contact mataw seɓuri ɗum walla mbiyen ɓuri ɗum saabu cas contact komo ganduɗa ƴettama ha joñama ina waɗe suivre ha test o waɗe rafi o tawe nder muɗum wadde noon ko reddintogol yimɓeɓe yo ɓeydo rentade e oɗo rafi hande so wiyama wari yimɓe jeegomo wasɓe pittali mumen e hakkude balɗe tati rafi o wari yimɓe tato te ɓen yimɓe tato fof hande ko mawɓe ko wiyeteno ko rafi o mawɓe koye mawɓe ɓuuri yawrude saabu sukaɓe ne mbawi dañde ɗum mataw balli mumen mbawa wadde ɗum maîtriser cafre sella kono mawɗo hande dariɗo e duuɓi 60 97 ha 80 won rafiji ganduɗa yete heƴani e ɓalli mumen saka rafi baɗuni mo ganduɗa waɗaka maîtriser anda ko holɗo ummi anda ko holto faya kadi walla holto faada e oɗo rafi yen ɓeydo rentade haade en faade confinement total saabu confinement total wonat ko ganduɗa musate meɗen ɗum noon bandiraɓe ko wiide tan Amadou Moussa an yo Allah hokke jaam yo Allah waɗane jaam garta ɗo e saram saabu aɗa andi wadde oɗo revue de titre mi wawa wadde ɗum ɗo mbaɗirta ɗum ni Seydi Anne wadde noon yo Allah hokku jaam jañde weltare e moɗon tan onon hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV ko banimon debbo Aissata Ndiaye wonno salminde Daara Halayɓe naaɓe foof ardinde hen galle ceerno Alaji Mamadou Moussa Ali e juurade ɓe e tan wertude ɓe juuɗe gam duwawuji mbaɗe oɗo rafi wawa ummade ɗo ha jaam wawa nattude e nder leydi meɗen Sénégal Allah jarama on jarama ko Mansour Sow alias Thiat heɗen noon e banggal caméra o